السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألن جف الله؟ يا ربي ألن جف الله؟ ألن جف الله في؟ أبي ألن جف الله لسيري؟ لأن أوركي أنت فإن باوتا يكتر جمع أبي دولو أوركي أنت فإن باوتا يكتر جمع ilen jotta fodde dende ilen jotta kam fodde me dende ko tedo wodani Allah ko wiyeto de wodani Allah lewru teddugal ndu tawi en lewru teddugal ndu tawi en lewru mawningol Allah tawi en lewru mawningol Allah tawi en lewru laabal tawi en lewru laabal tawi en lewru dañal lewru dañal tawi en نون نكاي تاويين غاندالو ما ان تاويين هيكادي اويين غاندالو ما ان تاويين هيكادي ادنون اماجيره ماكو ايبورال ماكو اوتاوني اندو اوي تاودلون اماجيره ماكو ايبورال ماكو اوتاوني اندو ادن جتامو ادوم ادن جتامو ادوم تكونا ادوم افوانا ادوم كوما جاني ان kan baba andude no foti wadi eden jotta bo jotto en baba andude no foti o wi do wadi eden jotta bo jotto jode en baba andude no foti inen biya alhamdulillah rabbil alamin eden biya alhamdulillah rabbil alamin inen yawti ni o wi so dum yawti non halakan halakan to yehi edo arti fof to yehi edo arti fof eko towi eko lesdi fof eko towi eko lesdi fof tawde ko haala fatuka e Allah tawde kam ko haala fatuka e Allah ndarande juundo hotan nana do ina kaza woni e felo tubde ndon ko yettani ko fofo tubde ko wiide wallo ko yettani ko fofo ko ko tubede yantude e bakatuuji makko hay so tawi ko fodde majango yitere wirtimo wirtimo o yettani hen Allah o yettani hen Allah ngon majango yitere ko tuubete o wi ngon majango yitere ko tuubete ina yanti e bakatuuji makko ina yanti e bakatuuji makko yantude haa o tuuba dum tuum kida ko haa o tuuba dum tawde ko non tawde non ko non ndakade tele didi o wi ndakade tele didi ko gondini de do daiman ko gondini de do kanko daiman ngurnan nakoro didori ngurnan nakoro didori nagamaaji nakoro didori nagamaaji nakoro didori ko de didi ko de didi o yawtirta e majji o yawtirta e majji nagamo ari ko nagamo ari hen fof ko de tele didi de o gondi tele o wi ko de tele didi de o golli sadum haa yauta on nagama haa o yauta on nagama sona to yi nagama goddo kadi sona to yi nagama goddo kadi wala o mo lugo yo tele godde o yi wala dai o mo lugo yo tele godde kode kadi tan o yarata kode kadi tan o yarata haa o naato yi nagama goddo haa de o naato yi nagama goddo fof dai man kaddi ngurnan makko ko dete didi o yarata o wi dai man kaddi ngurnan makko ko den tele didi o yarata tawde non ko de didi woni de o yarata o wi tawde non ko de didi woni de o yarata ina foti o anda de ina foti kanko o anda de ina de cendirta no de cendirta ina de man ina de bay ina de madirte ina de madirte ina cendirta ina de bay ina de madirte o wi no de cendirta ina de bay ina de madirte ya budda kanje didi kala o andira de non o wi la budda kanje didi kala o andira de non so tubat o dayano tubiri so tubat o dayano tubiri so yattan o dayano yettiri so yattan ne kadi o dayano yettiri tuba wonno non o wi de wonno non ko tubu buya o woni ko latin ta berne de ha o dayano yettude ko tubu buya o woni ko latin ta berne de ha o dayano yettude o don gardina kal gol ngon felo o wi de don gardina kal gol ngon felo neddo neddo hakkude mum e Allah hakkude mum e Allah haano ko tawa haano ko tawa tande makko de iwata e Allah tande makko de tawa iwata e Allah ay fodde ma jangu yitere hay fodde ma jangu yitere
tan ko mo ndara mawninde Allah tawar tan ko mo ndara mawninde Allah yettude Allah yettude Allah rewde Allah rewde Allah taw ko dum tan berne makko de wadi taw ko dum tan berne makko de wadi de wonno non o wadir ta non o wi de wonno non o wadir ta non dum wadi na harjine tubu buya dum wadi o wi ina harjine tubu buya tubu buya on non tubu buya on non Jaya e cellal mum humude sardiyeji mudum jitadi halidum nimsa jilam jibina da ha joni ko bannoda e bakatuji ko hop nimsa والنيه ان لا يعود الى ذنب فيما بقي من عمره وان يترك المعصيه في ساعتها ان كان متلبسا بها Dewa cara gopol gol. Gopol gol, otu batang gol. Sotawi. Omo hadi seri no gopol gol sanga de otu batang de. Oi, itang gol, o acang gol. Dewa jere tadi. Sotawi, celi. O fala hello tubu buya celludo o yimsino otuba o andi e bakatuji e ko anda hop otuba fo hop on don tubu buya Ina wani hakuna makko e Allah. Kala hen. Mo joganino hakke. Ina weba namurusude hakke o. Urusude hakke o onyago dum yahuya. Tum koi sifaji tubu buya. Adami yanke. Mo hakke woni hakkude makko e mudum. Ko tottide dum hakke o onyago dum yahuya. Ko wi dum ko yettimmode tubu buya. Hakkeji jalani. Ko tawino o ala lawol faade yobde. Kewdi hen onatti andude dumen no gori. Kewdi hen hayso andi o ala no rutiri. Yo warkan salatul fatihi. Fodde ko hatani. Onel da jom hakkeji en. Onyago Allah. Yo tottan mo ko dewi Allah ko jom hakkeji en. Ya fo mo kanko. Dede jeje didi. Dede goni bocci tortede e hakkeji jalani. Joba jo mum nyaako da dum yahuya. Na walla. Barana dumen salatul fatihi. Nyaako da yo Allah windande baraji di. Yo fecci de e fodde no be de yirtuma hakkeji ni. Yo yaafoma. Sotawi alawadinon. Woni alaabi. Hankadi alaabi. Odo tubu buya. Ina ittuma e bakatuji. Amba ano nene majibinir nomani. Heddo ala ko woni e dow ma haybatte. Heddo hankadi. Yettude Allah. Heddo yettude Allah. Ko wi heddo yettude Allah. Yettugol Allah ngol non. Nde wonno Allah ko jettetedo. Ore wirte ko yettudemo. Ko wi nde wonno ko jettetedo ore wirte ko yettudemo. Dum non. Dum non.
Ala ko foti. Noko wa yettiri hore makko ni. Ko kanko wi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko kanko wi non. Tum non. Ala lafzu ko ma yettiri makko foti. Ko wi ala lafzu foti ada yettiri makko foti e on lafzu. Hay sinno tabi. Anda sirruji makko. Sakanon. Tokawika almudo. Gondinido. Almube. Ha famda. Wonde. Kala tago. Kala tago kobana Allah. Kala jarra. Tokawi. Kogabbel jareli. Tokawi. Ko beere ko lebol. Kala tan e tago Allah. Ko falti. Ko wi dum bi'ete ko martaba. Dum don fof. Gotel fo Allah tabidum. Ko yettudemo. Allah tabidum ko yettudemo. Ko wi Allah tabidum tan ko yettudemo. Dum wadi. Tengel wi e hamdu. Kala gotel e martabaji fof ire wi e hamdu. Ko wonno Allah tagiri dum ko yettude dum. Dum wadi. Gotel hen fo ire wi e non. Kala ko wana Allah. Ire wi e hamdu. Nden non. Tawde ka almudo nan do o do ma ana. Famdo no wiri dani. Niya alhamdu. Dendangal jettoje. Al o. Ko yolde leddi ko taga e yettode fof. Ortaga dendangal martabaji naati hedi. Ko wi en bi'ina naane ko hamdu. Non kanji fof di mbi'ete. Al o ko rendi ndedi kanji fof. To hamdu do. Alhamdu. Dendangal jettoje. Maana dendangal ko taga ina yettire Allah. Ko yolde dum ko dendangal ko taga ina yettire Allah. Joni. A itti kongol ngol. E lafzu jettugol Allah. Martaba hen kala. So malaika. So Adam yanke. So jamadu. Ko lafzu jettugol Allah wi'eteno ko jettugol Allah. Ko wi ko lafzu jettugol Allah wi'eteno ko jettugol Allah. Do non joni. An. Ndiɗa ko jaati nden ɗon hunde. Woni. Lafzu jettugol Allah. Nde hakkille ma rokkuma ko non. Niɗa alhamdulillahi. On sanga. O wi on sanga al o yoli afradul wujudi fof. Dendangal. Ko tagi. Ko wana Allah. Jaatiji mumen fo naati ɗon. Niɗa alhamdulillahi jettoje ngoɗani Allah. On sanga martabaji ɗi fof. Kala tan ko wana Allah. Ko martaba. A yettiri ɗum Allah. Anniyamum. Elafzumum. Anniyamum. Elafzumum. Egollemum. Gotel fof. Gotel fof. A windanama kanum no woruno. Jiida non. Eko Allah tagani ɗum. E geɗe keeriɗe. Eko ganduɗa ko mustahilaji. Ko wana martaba annabagal. E malaikagal. E geɗe nanduɗe ɗum ɗe ganduɗa Allah ina andi ɗum. Ɗum ina ni e ñawore mum. Kono ko heddi fof. A windante baraji mum. Ko wi a windante moƴƴi muɗum. Sa tinni mane. Laaɓal ɗen geɗe. Geɗe laaɓɗe hen ɗe. Barke kongol ma ngol. Addat.
addat laabal den gede laabbe tinira bernde ma ndanya no tubu buyama tabi tiri e bernde ma tawde ko tubde tan gonda ko e tubde tan gonda ta gayningol do jettugol tan kadi ko ngol da tubgol ko ngol mbadata ta gayningol tubgol tan kadi ko ngol do jettugol ko ngol mbadata ta gayningol do jettugol tan kadi ko ngol da tubgol woni ko tebbitoda dum woni ko mbadata ko ni neddo wurdata ngurdam mudum jara wana neddo gollando hore mum keptido mo tilfaati ga aduna ga dañoy be elaahara ko ni joji mbawata ni jade dum don almudo nanirino o haalirini famirino no wirini Soko tawi wadiri non caggal ton ayawata yide omo dade wakkuji di joyi ayawata yide omo dade wajifaji di didi sabu ko buri jalade sowa inon tan ko neddo jabetedo o wanata neddo non so jabama mande jabama ko wi ko woni maande jabama ko tabidde e wakkuji di joyi e wajifaji di didi tawa dade take ko on dadi yalla rokku en jeyade dadde be dade taake yalla rokku en jeyade dadde be dade taake allahumma salli ala sayyidina